Baasal. Baasal ka geɗal gaño e neɗɗo keeringal. Aɗa yiila hoore tan e nder yimɓe, aɗa ñirɓini jeesal. Aɗa wontani ɗumen ndiwri mbondi no dutal. Fuɗɗata ko gila dow haa yetto koyngal. Ina soppa, ne ciko, ina luurta daangal. Baasal. Mo mbaɗiɗaa fof hula haa tettane ɓural. A ɗaccaani hay galle gooto ina waɗi baafal. Tataaji fof a liɓi, a watti kala cal. Kala mo njiituɗaa koɗiɗaa no loriyal takkangal. Baasal. Famɗa ñaamde heewa joodi no gertogal goofingal. Kala galle mo naatɗaa, aɗa daasa ɗoon kala cal. Hareeji keewa ɗoon, lomtotoo ɗoon ko ceergal. A hippii barmeeji, a yulii boɓi, a lelnii unirgal. A helii ɓirduɗi, a taƴii dambi, a ɗoofii penngal. Baasal. A ubbii caawli, a warii lappi, a waɗii baasal. A haɗii yimɓe kuunooji e meelooji, a yamirii ɗemngal. A seerndii jiiduɓe yumma e baaba, a addii luural. A fusii nguunu, a sarii coppi e leegal. Baasal. Ka gaño mo suuɗaaki e kuɗol, mo mogginaaki e leggal. Mo haɓorta ko sawru, so soodi ko tiiɗɗo daɗungal. Baasal. Mi wondi, mi waati, sa feeñanno boowal, ma wood coppuɗo ma, silma haa yetto ƴiyal. Ɓoornungal neɗɗaagu a tetti, a tetti yimɓe e imanaagal. Ngittuɗaa ndimaagu, a watti ñaagunde ko meccal. Baasal. Mi ñaagiima Allah joom manngu e teddungal, yo soppu lekki baasal, woto heɓ heen hay catal. Ngal majja, ngal wonta yiite haa ñande ummital. Mi wasiyiima aan musidɗo gonɗo e daartal. Anndu baasal ko henndu ina saaya no galasal. Jebbilo ɗo joomme tokara, mballitoroɗaa muñal. Woto wor ɓanndu musidɗo fooɗtu dadungal. Anndu Allah ko beñ-beñcindiroowo dañal e baasal. Jibi Sow, Boobo Leñol. Katante. Koriiɗo fooftere, guurɗo e mettere, ɗo yiyaa fof omo wondi e haljere. O weltotaako ɗo jaalii majjere, o jooɗotaako ɗo diiñii suggere. Mo gonal mum yiiretee huywere, balloowo mo aldaa e ɗowre. Goongirante cuusɗo tampere, mo fenataa ngam dañde lonngere. Teeyɗo goɗɗitiiɗo heppere, abbere heñiinde laatoo wakkere. Jooɓiiɗo pinal mo aldaa e hawjere, neetiniiɗo renndo suri ƴaggere. Tammbiiɗo teddude e doŋre, omo tacca e kala powle, omo seeka boli tawoyde pelle. Kaajaaɗo e en powle ɗalle, njanngen njannginen tabiten e golle, gure men ceera e biille. Joom paandaale keewɗe ñalaaɗe, joom dimngal duuɗiiɗo belaaɗe, miijo walnoongo e kolaaɗe, mbele ɓamtude koɗorɗe, ɗo mofti geɗe koonorɗe, lohre ɓesngu tikñi tiɗɗuɗe. Tiiɗaaɗo yaadu kala leñol, pasniiɗo ko mum feri bolol, waalda kuudol famɗa ɗoyngol, dawa yeebataako joftol. Deenɗo hurum e aadi konngol, pellitoowo mo aldaa e kayitugol. Ciranoowo en kala daɗal, kakkitanoowo en kelal, daroo ɓiltana en ɓilal, mo potɗen waɗande lasal, ngam kiilaniiɗo en ɓural, ina ɗaɓɓa kawral e nanngondiral. Guurɗo mo jaɓanaaka gollal, kattateeɗo ñalnde birnal, caɓɓitaali keddanoo mo caggal, o woyee ɗo alanaa mo gartal, ɗo eerotonoo hanki dental, omo ronki dañde jaggal. Demba Ka mo Teekan, Mawra Taan Bukar Si, ɓe Dajaba dingiral Jamma Bela. Firtaare. Canndalo cemmbuɗo kortinoowo, bewɗo murtuɗo liɓoowo, nehiiɗo neetiiɗo ko daɗoowo, ɓural janngo dañoowo, diwotooɗo cappotooɗo ko janoowo, ñande firtaare ko o lijoowo, kala baawal mum jejjitoowo. Firtaare. Bawɗi ko mbeli kala ndejjat, ko dingiral yeewti kala yeewat, ko jamma juuti kala weetat, ko naange wuli kala mutat, mo aduna fuunti fuuyat. Kawtiiɗo hoore mum hersat, ngam mo anndaa goro juɗat. Firtaare. Holi ɓee wilooɓe yimɓe, e tumo dabbo wirtiiɓe, golle bonɗe ɓurtiiɓe, ngumndam ɓerɗe hodiiɓe, hooliiɓe semmbe mantiiɓe, kenal momtowal diwataaɓe, ndeke tooña ɓenna en ko aanooɓe. Firtaare. Koyhoyo cellunooɗo ronkita, giddatnooɗo daroo teddita, terɗe ñonngoo maayta, kala softeende e mbaawka natta, miijee ñalɗi bayniiɗi ɗi ngartata, e nder yonta cikkanooɗo yawtata, to najoore fiyta to yurmata. Firtaare. Neɗɗanke ko joom casol, poɗɗo daraade yuɓɓina mosol, mo tinnaaki naata e lijol, ɗo daɗata danndata hay cefol, ngam aduna ko dartol, mo moƴƴinaani metta ciimtol. So golle ŋarɗii reendete no tinndol. Firtaare. Kono henndu wuttooru, tiiɗere hattane liɓooru, tuure powɗe ittooru, waawe fiya solooru, gonɗi tooñaaɓe mum tooru. E kala tuma ko ndu dawooru, e yamiroore Geno ardooru. Demba Ka mo Teekan, Mawra Taan Bukar Si, ɓe Dajaba dingiral Jamma Bela. Wirtannde. Aadee wayi aduna kono siirtannde, nguurndam mum wayi kono leƴƴannde, ngonka aadee ko lommbannde, ngeɗuuji mum ko fodannde, peccaaɗi e kala lewannde, Geno nattinoowo kala tamannde, aduna ko wirtannde, batte aadee ko momtannde, koɗoytooɗo yenaande, ɗala caggal yeeweende, golle ngona siimtannde, aduna ƴeeŋna kala kewannde, ɗoccide yimɓe e jinndeende, mbela wonana ɓe winndannde, en ngaraani duumaade, en ndaɗataa ñalngu yaade, ngu en ndañataa artude, ɓurngu kala mettude, ngu aldaa e haytude, ɗo haajaa ko lawɗude, ɗo alaa ñawlude, ɗo daaɗe ngaamat jaŋtaade, ɓernde deeƴa e sunaade, ɗo gite mbatti meernaade, hakkille sagga e miijaade, ɗo gonɗi mbatti deelaade, ñalnde mum ko imsindaade, ɗemɗe ñalla mbaala toraade, ɗo ngojaaji kooti e maayde, ñalaaɗe mettuɗe sifaade, ɗe en luutetaake hawrude. Eɗen poti durnude miijooji e gooŋɗude, kural maayde ngal alaa woorde, ɗo sukki kala batte mum ko serwude, ngati alaa ko heddotoo e lewñude. Ɓooyde weendu haɗataa ɓeeɓde, yiɗeede e horsineede haɗataa maayde. Ñalnde noddaandu ko nootoyaade, Ɗo alaa jasjasinde ko yottaade. Ko fuɗi ŋarɗi kala meeɗata rappude. Guurɗo kala meeɗata nattude. Kala caŋarte ina poti seleede. Haala Geno ina foti ɗowteede. En tiiɗaani alaa ko ɓuri en yaafde. E aduna tan en njogoraani woppeede. Eɗen poti neeɓnaade e gollaade. Mbirnoɗen caggal ngonen e darteede. Moƴƴi men ngona e siimteede. E aduna kala ngonen e yeebeede. Maayde ko damal gootal alaa selde. Demba Ka mo Teekan, Mawre Taan Bukar Si, ɓe Dajaba dingaral Jamma Bela. Jebbilaare. Mone muusɗe ko maa ndarte, tooñannge e belaaɗe katte, kala cemte e gonal pirte, goongaaje renndo ngubbite, gaño bonɗo ko maa haɓte, peejum kala caake. Jebbilaare. Kiiɓal koy wuurataako, maayde daɗotaako, jeyi ngenndi ɗalotaako, bojji tan koɗotaako. Pellitɗo ɗeñƴotaako, jamfante wondotaako. Jebbilaare. Laamu guno muñataako, daɗaaɗo yeebotaako, ngal woorata ruuɗotaako, piggal tan duumotaako. Kaɗaaɗo fodde jooɗotaako, kulol reedu tan faabotaako. Jebbilaare. Majjere e baasal ɓamtetaake, ɗo ɗe njaalii hormetaake, ɗo golle e balle kiisetaake, ɗoon ɗo geɗal miijetaake, ɗo lofteede enndetaake, nooynaade ɗoon yooɗnetaake. Jebbilaare. Softu, daro, ɗawaaɗo wellitaare, surgaamel, ceeraa e ɓilaare. Ko pellital e gollal njibinta nafoore, jonnde tan ittataa yawaare, neɗɗanke wallittaa boomaare, garal mayre ko firtaare. Demba Ka mo Teekan, Mawre Taan Bukar Si, ɓe Dajaba dingaral Jamma Bela. Aduna. Aduna ko weendu jeeri, to ɓe tuɗa, ɓeeɓa yoora. Cey o kikiiɗe. 14 lewru seeɗto hitaande 2001. Mbiɗo jooɗii e ayaawo, mbiɗo ndaara, haa o kabaaru yalti, Tijjaane Aan natti. Mbiimi mboɗo yedda. Haa o yalti e ayaawo, mbiɗo ndaara. Nganndumi o kabaaru tabiti, innumi Allah, njooɗiimi e miijo mbiɗo sara. Tijjaane Aan, maayde ma betti. Maayde ma faayni, maayde ma woyni. Sellini haalde, joofna koye rokkeede, Quraana haali joofni, guurɗo fof ko maayoowo. A wayniima, a yehi, a yaari cukaagu, a ɗacci golle e podooje. Faandaare a yettinaani, a woppi woondu, a ɗacci baayeeji. Leñol ngol faayi, jaalala woniino lomto ma weeɓaani. Aduna haawa, ñaldaaka, waaldaaka, tinaaka, maataaka, Tijjaane Aan hooti saare goonga. So jiɗɗo ari, jeyɗo arani, hoddiro yani, lajal timmi, heɓiiɗo haaɗanno, feere wonde woodata. A werniima hannde e gite ɗe kaasaani ma, ɗo yenoo fof omo softi, ɗo yenoo fof omo ŋarɗi, ɗo yenoo fof omo moosa. Darnde ma e leñol ma, yiɗde ma e leñol ma, hay gooto humpaani. Ngenndiyankooɓe ndariima ndesndi golle ma kaayitaaji, haa aduna gasa, yejjittaake. Senegaal woyiima, Afrik suniima. Aduna yettetee ko meeɗi. Aduna wiyetee ko meeɗi, kono yettetee ko natti. Tijjaane Aan meeɗiino, hannde Tijjaane Aan natti. Ko nawi Nulaaɗo woppataa kala tagoore. Yo Allah yurmo yaafo ma. Juuɗe moƴƴe njaɓɓu ma, toon wona foftorde ma. Aamiina. Kuɗol Amadou Haran Ba, gorko mo Bagudin, sawtol musidɗo mon Kan Amadou. Banam debbo. Banam debbo, hetto mi haalan ma, ngetoɗaa faamde mbele naftu ma. Daandam ma lor e waajaade ma, ngam sooynaade ɗe bempecce jolooje ma. Ɗe geɗe ɗe paarnortoɗaa wonaa ko ma, ɗi koltuuji teŋɗi teskinɗi terɗe ma. Fiiso, jippu keɓɗo dow koppi ma, woppu ɗi jananankooji bonɗi ussooji neɗɗaagal ma. Banam debbo, hetto mi haalan ma. Ɓee ɓe ndewɗaa ngonaa yaadiiɓe ma, ɗi nokkuuji ɗi nanataa alaa ɓural e ma, kono ko ɗi bonɗi aadaaji kontu ma. Jamma fof ka baɗɗiiɗo paɗe ma. Baaruuji, baaluuji e koloraaji ndaɗata. Subaka fof, mo pinɗaa aɗa yaara yeeso miijo ruttaade arantaa ma, kono sa reentaaki ma ŋat piccaa feɗeendu ma, banam debbo, hetto mi haalan ma. Banam debbo, hetto waaju neene e baaba, ngetoɗaa faamirde hakkille ma, te yo deeƴe ɓernde ma. Sabu waajuuji neene e baaba ko ɓural e nguurndam ma. So ɗum ronki ñande taƴi haa silsilti ƴiiƴam feɗeendu ma, ma nimsu ngonaa neene e baaba ma, taw aɗa juura cam-cam gonɗi gite ma. Bibje ma kela, diwde weeɓantaa ma, ngonaa elaaɗo satta alkhayri ma, bannde, galo e baasɗo fof fota ɗo ma. So wonaa ɗum, so wonaa janinke mo anndaa ma yettataa ma, sabu ɗi jikkuuji ɗi marɗaa gannduɗo suusataa ma. Abdoulaye Sow, sawtowol musidɗo mon Kana Amadou. Dadia Ba, on mbeltanaama. Yonti. Yonti ɓiɓɓe leydi darnde men, ngolloɗen nder ngenndi men, peññinen nder duniyaa goodal men. Sabu yiɗde woodde ɓural leñol men, tafen koñuuji ngam haɓtanaade ɓesngu men. Ndaɗoɗen, ndaroɗen, ƴetten kaɓirɗe men. Ngonen harbiyankooɓe leñol men. Kaɓen e humman binnaagal haa yalta men. Karne e kuɗi ngona njogitaari men, njanngen, njannginen ɗemngal men. Mbaanjitoɗen yoga moƴƴi aadaaji men, mbele ganndal lomtoo nde majjere e ngenndi men. Abdoulaye Sow, gorko mo Haymedaat, sawtowol musidɗo mon Kana Amadou. Deftere. Deftere ko jaadigel moƴƴel ngel tampataa, ko gondigel jeewtowel ngel haaɓataa, ko ciftinoowel coftungel ngel yejjittaa. Ko sehil mo saanga caɗeele cehilaagal ɗaccata. Deftere. Deftere ko ceerno mawɗo mo saggataa suggataa, ko jannginoowo, paamnoowo mo ɓottataa, ko caggitoowo mo sekataa, alluwal e hoore fiyata. Ko ganndinoowo kala e sahaa mo yejjittaa yennata. Deftere. Deftere ko kaŋŋe dimo, ngalam mo jillataa, ko kaalis laaɓɗo cer, jalbuɗo mo fuunataa, ko cakka mo waylotaako hay laawol gootol furɗataa. Ko hayre jama mo coggu mayre weeɓataa. Deftere. Deftere ko huɓeere mawnde toownde nde helataa. Ko tiba njuutka cooyneteeka to woɗɗi ka siyataa, ko ngooroondi tekkundi nde yirɓataa. Ko mbildi tiiɗndi, moƴƴundi haa abada ndi yanataa. Deftere. Ko maayo luggo, heewngo waraango, kono ngo warataa. Ko caanngol juutngol ngol ɓeeɓataa, yoolataa. Ko weendu mawndu, yaajndu ndu horataa. Ko ilam njogiɗam ndiyam keelalam ɗam wuɗɗataa. Deftere. Deftere ko demoowo ngesa mum hakkunde kolongal sooyataa, ko falo mawngo ngo huɗo heewngo waawantaa, ko foonde ɓaleere kurum nde ɓesnooje mayre ngasataa, ko nammbu mo girji e baaɗi bonnude cuusataa. Deftere. Deftere ko nagge nge kosam magge ñale e ɓirdugal mbaasataa, ko beyi e baali ɗi tiiretaake, pobbi ɗi conngataa, ko jofnde kala ko jofi heen hisat te tilfataa. Deftere. Deftere ko leelawal cooyneteengal ngal niɓɓitta, ko duɗal jaŋde caaktowal ganndal ngal ñifata, ko hoodere jaayre woɗɗunde ɓadiinde nde weemnata. Ina ɗo binnduɗo waɗa mo guurɗo mo maayata. Kuɗol Mohammed Diallo e sawtowol musidɗo mon Kana Amadou. Wango. Wango e wangaade, wango leydi arti mayaani. Bismillahi min sumi haaliino. Koye jimɗi leydi ganndal suuɗiima. Gila e njaatiraaɓe boolumi ngulliino. Gila e taaniraaɓe golle so mbinndaaka, laamu tuubakooɓe bawɗi succooka ceekaama. Gannde Afriknaaɓe puynaa cuuɗiima. To e Fuuta Tooro min sumi miijiima. Yumma haɗi mboomri so uddi suudu. Baaba haɗi surga so uddi galle. Ɓe cali gannde ɓooyɗe tawtude yontannde. Ey ɓiɓɓe leydi min sumi yeyniino. Ngaree ndentoyen, ƴetten pikkuuji, peeluuji. Ngaree ndartoɗen, ƴetten pikkuuji, ngasen ngastoɗen ngalu men ubbaama. Njanngen, njannginen finde e ɓamtaare, paamen aduna hanki mbele njaaren yeeso. Ngoppen ñemtinoyde arɓe ɓe mballaani, taw yiɗde mumen ko fuuntude ne fuuyna. Ɓe ndotti fooɓre lekki berem refi ngoocaama, kono ɓe njejjiti ɗaɗi ɗi maayaani. Ibrahima Sarr e kuɗol Abou Alsan Sy. Loppet. Loppet ko min saltiiɓe, njiimaani mbondi ko min ƴeewtiiɓe, ɓoggi kalifaandi ko min taƴooɓe, peeje bonɗe ko min sarooɓe, e kala wellitaare ko min daraniiɓe, ɗemɗe leydi amen ko min daraniiɓe. Ɗemɗe leydi amen ko min janngooɓe, pine amen hanki kame gannde amen ko min ubbitooɓe. E kala fannu ɓamtaare ko min hebliiɓe, rewooɓe janngude e jannginde ko min dadiiɓe, ngemmbeeji amen ko min wattooɓe. Pikkuuji e peeluuji ko min ƴettooɓe, gaño wellitaare amen ko min riddooɓe. So min keɓii ko min tonngooɓe, e maayo haango ko min yooloyooɓe, to artetaake ko min nawooɓe. Banndiraaɓe pinal e ngenndi amen, ko min roondotooɓe, mbele laatoo lewru ko min dadaniiɓe. So gaño amen yiɗi tellinde min, min poftata. Abdoulaye Sow, sawtowol musidɗo mon Kana Amadou. Mette. Ɗe mette ɓernde am mi suuɗata, dowlaaji Afrik mi woppata. Haa teŋti mo leydi am mi jaarata. O mo bone borooɗo ufi yaltata, woyyo nde hitaande mi yejjitta. Nde ɓesngu am fiya, ko heddi ko yiyata. Dowlaaji mawɗi njiiɗi e penaale kaalata. Nde jamfa wara, konunkooɓe am hay gooto dillata. Kurka saɓɓittaako, mawɗo uumata. Baayeeji ngoppa nafde koye mumen mbaawata. Jaggorɗe ɓe mbara, ɓe kokka, ɓe kocca mbelamma njiyata. Ko halki e nde hitaande limde mi waawata. Beeli o wi haɓtaade hay gooto suusata. Ngam mesalal so tawaama e ma wuurde a fiɓata. O inni potal, ɓesngu leydi wi hay yo ko deƴƴere o ɗaɓɓata. Tawi bone omo anniyi jokkude o, o ɗaccata. Ndeke omo soomi nde bonannde o hassata. Warkas ndu rawaandu mi yettata. Sabu golle bonɗe ɗe maaytata. Mi haanna ɗo sabu haalde mi enndata. Yo Allah yurmo yaafo yaaɓe ɓe, waɗa barke ko heddi ko haa abada. Abdoulaye Sow, sawtowol musidɗo mon Kana Amadou. Dental. Ko dental woni doole. Tuugnoɗen e o yeru woɗɗaani. Sabu ko jettooɗe keewɗe mawnini ngesa Ceerno, ndeke ƴellitaare ɗemngal naamni ko dental. Dental terɗe gondungal, ganndal kam e pellital. Feere tawta gollal tabita ɓamtaare. Ɓamtaare aamnotaako taw majjere ene duumi, ko jaŋde e pinal woni nguurndam leñol. So tawii renndo wonii ɓanndu, terɗe mum gollorɗe ko ɗemngal, kono paamen fittaandu majje ko binndol. Ndaaren Europe, Asie, Amérique, hannde e ɓamtaare ɓe kuutori ko pine e gannde, ɓe ngaamaani, taw ɗemɗe maɓɓe ɓe njeebaaki, e mbaylaandi aduna ɓe njaasaani. Enen ko haɗi ɗi jikkuuji en mbaylaani, njaaden o aduna so en ɗaayaani. Ɗalen mawnikinaade e fooɗtude ko woodaani, ngoppen haasidaagal e ngañamtumaagu moƴƴaani. Mi yiɗaa pinaa, mi yiɗaa tinaa yooɗaani, mi yiɗaa ndañaa, mi yiɗaa ngonaa haanaani. Abdoulaye Sow, sawtowol musidɗo mon Kan Amadou. Giɗo mi añcataa ma. Giɗo mi seerataa e haalde ma. Giɗo so goonga ma mi jaŋto ma. Nde taw noon luural alaa e gilli ma. Sabu wonde gooti e ɓernde ma, nanngi kam yeeweende yaadu ma. Kono feere alaa gaa, hami takko ma. Giɗo mi yettiima e darnde ma, gaa ɓernde am seerataa wonde ma. Giɗo mi yeewnii waajuuji ma. Giɗo sellataa ko ma mi yiman ma. Haa yimɓe e jinneeji kala mbeltono ma. Mi sifoo mbaadi ma, ñiiƴe cewɗe, carŋe daneeje e jalirko ma. Ɗakkudi ɓawli yumɓi, yooɗi mooso ma, daande juuti haa nanndi e ɓoccooɗe dikke gite ma. Jalbi suuɗii needi ma, giɗo e kala jammaagu, ko ma mi miijo ma, e ndigintoori jamma, hettu mi e koyɗi ma. Giɗo nanngi kam yeeweende ma, mi ŋabbi e kaaƴe mboɗo sooyno ma, mi jiimte ceene daneeje mboɗo eero ma, talliimi e burti mboɗo sooyno ma, ɗum fof mi yiyaani ma. Gitam mbaɗi cuddi ngam wirnaade ma, yo Joomiraaɗo hisnu terɗe ma. Haa njiiden mi jaɓɓo ma, wona mbelamma e yiɗɓe am, njiya ceedo weltaare am e ma. Abdoulaye Sow, sawtowol musidɗo mon Kan Amadou. Waaju. Ɓiɓɓe leydi am, njanngen dental, ngoppen ceerundal ko ustaare men. Ko dental fewnaani, ceerugu moƴƴinaani. Ɗum noon, banndam, arga e ndenten. Sabu ko dental woni doole men. Ɓesngu leydi am, ndokkondiren juuɗe, ndentinen miijooji kam e peeje moƴƴe. Caloɗen luural e renndo men. Mbeddoɗen kinde noddi ko ayaare men, mbaɗen ko en neɗɗo gooto e yonta men. Kala mo serindi, pootten ɗum e men, ɗalen leñam leñamaagu e renndo men. Woto kaɓen gaño daño sago mum e men, pootten enɗam e lasli, mbaasen majjude hanki men. Debbo e gorko hay gooto faltaaka e dente men. Mawɗo e kurka alaa heen jawaaɗo sabu jeyeede ɗum e men, mbele ɓamtoo yaara yeeso leydi e leñol men. Sabu ko enen njiidi yumma en ceeraani baaba. Banndiraaɓe am, mi taariima on. So tawii won pergitte ngoni heen, njaafoɗon kam. So woodii heɓti kono wonaa faandaare am. Abdoulaye Sow, sawtowol musidɗo mon Kan Amadou. Ɗemngal am. Holko ɓuri suukara njuumri e njuumaani welde so wonaa ndimaagu e laamu kiisngu? Tuubakooɓe neɗɗaagal men ko ɓe yoolnooɓe, fulla men e faayiida men fuynunooɓe. Ɗemngal men e bakke irnooɓe, sabu yananeede neɗɗo halfataa neɗɗo banndum taw heedaani ɗum e hakkille mum, ɗaaynaani ɗum, dummbaani ɗum. Ko ɗemngal seerndi neɗɗo e dammuwol, saaktata ganndal, reenata binndol. En keɓii koye men to bannge politik, fof en puɗɗitiima, yawaare ɓooynoonde en caltiima, kaalen mbinnden ɗemngal men. Nguurtinen daari men, ngamri men, tinndi men, cifti men, pijirlooji men. Ko ɗum woni ɗaɗi neɗɗaagal men, ballitooji toownude ƴelñidde pinal men, yaakaare nguurndam men, piren gannde fof e ɗemngal men, ko ɗum woni sodorde ɓamtaare men. En mbii tuubakooɓe e kala yiɗɓe yeddude ko en haalpulaar en, hanki hannde, janngo, ɓaawo janngo, haa abada. En caltiima ɓe nuska ɗemngal men, ɓe njaɓɓa martabaaji men. Ɓamtaare ɗemngal naamnii ko daragol, dadagol leƴƴi piññitiiɗi pooɗantooɗi soppude geƴƴelle teddeendi hanki e musibbaaji joomen jawɗeele hakkunde leyɗeele sabu yiɗde semmbinde neɗɗaagal mumen, fittude haa laaɓa ndimaagu mumen. Poɗɗi wiltude e winndude e janngude ɗemɗe mumen. Fedde Ɓamtaare Pulaar ko fedde men, riiwoore niɓɓere men haa leerna neɗɗaagal men. So yaadu yontii jonnde alaa, so liggey yontii lelnde alaa, pooye pelle ɓamtooje Pulaar kuɓɓi woto docete ŋakku. Mamadou Samba Diop, gorko mo Mbaañ Samba, Sawtol musidɗo mon Kan Amadou. Aan suka debbo, aan suka debbo, teddeendi pawanoondi e maaɗa ina foti rimtaade. Nanngireɗaa tan kono kuutorgal ni, so haaju gasi ka berlaaɗo. Ka jejjitteeɗo hiraande siftoree e dawol gese, konngol a halfinaaka, sirlu a reenetaake e ndonu ka monaaɗo. A ñaawataa, a seettotaako, hay huunde a mawninirtaake. Humanee taw tinaani, seeree taw tinaani, taw aɗa rewni doggol sukaaɓe ɓe nganndaa so wonaa neene e min ñaama. A alanaa ɗum feere ngam a janngaani, a liggaaki, hay huunde a waɗantaa hoore ma. Baaba baawnooɗo o jokkiima e Hamadi Kandiiji mum, woppidiima e ngaanum ma, fawoyi ɗum e dow goɗɗo. Sabu baaba ko yitere funiinde, yonetaake e gooto. Aan suka debbo, puccu sara gubbal, sa ɗippii ka nawliraaɗo, sa ronkii ka ceeraaɗo. A alaa ɗo ngullitiɗaa haa njoltaa fodde ma. Jaŋde rewɓe hakkunde leyɗeele addi pinal, nde darani ma yowtude hujja ma, nde anndi hay sa ɓoornaaki poti, tuuba poti, ko gorko e debbo poti. Seerndi ɓe tan ko needi, ɓe nehraa ko yonkinaade, nehanaade e ɗoftaade, ɓe nehraa ko sirŋinaade, sippireede e foolde. So wontii kadi alaa ko seerndi ɓe so wonaa ganndal. Ganndal noon ko lowre neɗɗo, ngal faltaaki debbo, ngal faltaaki gorko. En ndaraniima fonndude ɓiɓɓe leydi men, rewɓe e worɓe, to bannge liggeyaaji, gannde e sariyaaji. En mbaawaa ɓamtaade taw rewɓe men ɓamtaaki. Ɓamtude rewɓe men ko ɓamtude leydi men. Mamadou Samba Diop, sawtowol musidɗo mon Kan Amadou. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, fulaaɓe lamɗam, yo jam e kisal Geno duumo e mon. To ngonɗon e no ngonirɗon e nder jogli winndere, pulaagu kuuɓal e kuuɓal salminaama. Heɗiyankooɓe tedduɓe, ko adii fof noon tan wonde jaambaaro jaasata leñol, jaɓata jaɓana leñol, jaakata jaakna leñol. Te kala jamfotooɗo jalkita leñol, oon jaasat jaasa leñol. Kono kadi kala jikkiiɗo jikku leñol, jibinat jaambaaro leñol, jam waɗa jaalo e leñol. Jeerinke jenngel e leñol, jaalto e jaalaala leñol, jeyaa koye jaɓande leñol. Kala jimoowo jimɗe leñol, jiiɓata jibinande leñol. Jeynaba jinnganto leñol, jey maa ko jey leñol, jam maa ko jam leñol. Jamaanu men jaɓani leñol, kala jarlitiiɗo jaɓini leñol, juumata sak jom leñol o jeetete ko jagge leñol. Joomam jaɓangol leñol, ngati jaɓe ma, jaɓe ma koye ngol leñol. Heɗiyankooɓe tedduɓe, kino tolno hannde duuɓi 50 dewɗi ko hari ɗemɗe ngenndiije Afrik ummana. So dawol mum yuurnitaama, ma en taw doccotinɗen fooyre, ko baalaaji jime jimɗi ɗi haa tan keɓi ɓiɓɓe ɓaleeri pukkeeɗo ɗumen. Kolda e naalankaagal, jibini yaay softinde almuudo e bittoowo e nder hare ƴellitaare ɗemngal. So goonga wonaa e leñol men tan ɗum fuɗɗii. So wonaa e jime jimɗi tawnoo ko leƴƴi keewɗi, ko ene Arabeeri e tubakiiri kala lelni cabbi hare e nder daawal neɗɗaagal mumen. Hannde noon hasii paamen ɗen ɓamtoraaka to wartaani hoore mum. Artude hoore mum fuɗɗiri ko tinde dariiɓe e taariiɓe ɗum e kala ko ɗum waawi wonde. Ko ɗum waɗi kala jimoowo no yooɗi hoore mum, teddine miijo mum tefe, ngati jimoowo ina humpitii mooyal cañoowo ɓoggi neɗɗaagal, ina anndi ko haalanaaka, ina haala ko lalayeede, ina wirta wiɗo haa welirta wirni, ina filtina kala ko fuynata leñol ngol. Banndiraaɓe tedduɓe, Sikira, ngonɗen koye nder Wuro Soogi, Soogi e dinndeeji ñaaruwel e kelewaaji doppere dow laabi. Hannde ko 26 lewru gooɓiiri, hitaande 2019. Banndiraaɓe tedduɓe, to karallaagal dowrowal e to kakidiigal woni enen toon ko Bayel Mbaye, gorko Madina Gounass, wuro diine, laamorgo fulfulde, ngenndi ceerno meɗen ceerno Ahmadou Tidiane Seydi Ba. Heɗiyankooɓe tedduɓe, ina tawtora Jonnde nde, musidɗo meɗen Ba Samba Bokar, gorko mo Gasidor, lollirɗo Meselal Leñol. E wondude Kumba Hot, Abou Thiam maccuɗo haaju mum. E wondude Mamoudou Paty Diallo, gorko mo Lumol Samba Abdoul. E tawtoreede haalirde Timtimol FM, Alassane Dia mo Wuro Soogi, Bokar Seck Gawlo Ngenndi mo Wuro Soogi, e wondude Kumba Ba mo Soogi e Dindeeje, Ñaaro Wale Kelewaaji. Abou Thiam mo Jama Alwali to RTS Matam, e wondude Amadou Sy lollirɗo Peecal, gorko mo Daara Halayɓe to Abbey Dalla Wuro Muhtar, Mamadou Moussa Sow lollirɗo Thomas Sankara, gorko mo Leeraaɓe, Mabal Diong, gorko mo Duumgo Law, Aliou Tall ɓinngel leydi, gorko mo Halwaar Mbammo Galle Allah. Hayo FM, Ousmane Toli Thiam to cuuɗi men Boy Thiamɓe e Boli Jawdi. Julde Moussa De mo Wuro Male. Babo Nene Ba, yo jam e kisal Geno duumo e ma. Banndiraaɓe tedduɓe, njeƴƴita dingiral Dadia Ba, woni dingiral Jamma Bela e gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye. Gorko Horkoƴere Daari Wurkole, Horkoƴere Gellooji Birom, gorko Karankulle e Doorimaaji Boɗeeji. Eey. Youssouf Diop, gorko Magama e Luytama to Dugoba Saare Nayeere, kalfinaaɗo njuɓɓudi. En njejjita Hamat Moussa Diop, kalfinaaɗo jaŋde e nder dingiral Jamma Bela. Yeeso teddungal Tidiani Diawo lollirɗo Cofel Ngenndi, Alfullani Ba, gooto e puneeji Siranaaɓe. Timtimol. Timtimol FM. En teddinii nde ɗo jonnde denndaangal ko dillata e Pulaar, debbo, gorko, suka kam e mawɗo. Ibrahima Kane Katate Leñol, gorko mo Yeroyaaɓe. Musidɗo meɗen Amadou Mouhtar Thiam, gorko Gala e Tantaaji to Jooki e Saybooɓe. Hammi Amadou Ly, gorko Mboyo Waha e Cammalle Lewre Bela e Amadou Yero. Abou Diop, gorko mo Nguy e Jombo Koole, Nguy Kere Kaaƴe Carte Nammaade. Diallo Moussa Samba, gorko mo Gudiri Gar. Sarr Kane Diop. E nder leñol am Fulɓe, jibinaama tato wulɓe. Allah ko gooto, Jabbaaru ko Waahidu Qahaaru. Waɗɓe yarlaaɓe yaafaaɓe to aljanna ɓe ngona, ɓe ngona halfaaɓe. So tawii ko jaaroore eɓe kaandi, Dimat e Mbaañ Naji, Ɓokki ari kañum haji. Saydu e Murtuɗo majji, ɓe majji e leydi, wona e ɓerɗe. Ko e njehi heddi ko terɗe, on ɗacci min waayeeɓe. Holto ɓe ngoni ɓaaƴeeɓe? Gorko mo Mbaañ to ngonɗaa, ngaari Dimat to keɗɗaa, yewtata min tan ko hitooji, caggal mon jibinaa ko coolooji. On leptaama, on tooñaama, hay cukuñaagu on pawaama. Faandaare mon ko ƴellitaare, heddiiɓe njiɗani on ko leññitaare. Yirliiɓe aduna ngam leñol, wiccuɓe gannde sabu leñol, ɗaccuɓe baayeeji e juuɗe leñol. Hoyɗannooɓe ndimaagu leñol, pelle e duɗe mbaɗanaa leñol, kattantaagal taƴii keeri Afrik. Oɗon njarfa sagataaɓe Afrik, oɗon ngoytoo mette Afrik. So jaamireeɓe ina njiilee, so alfaaji ina piilee, Saar Kan Diop hoto liilee. Min mi wonaa turtuɗo, hannde gacce kuurtuɗo, ñande fof mbeɗa heɗoo, ko ɗum waɗi mbeɗa seɗoo. Kala cawndinooɗo mi weɗoo, mbeɗa siñña mi gergerta, wonɓe e saram kerkerta, nguli ɓanndam jerjerta, ganndal e cuusal naati leydi. Ma won biyɗo mbele mbeɗa jeydi, sabu njibinaami koye leydi Abeydi. Gurɗo caɗeele e mette, honam yuwa cette. Ko heddi ko yo fette. Allah yo, ɗo keɓatmi ballo. Mi eero murtuɗo e Saydu Kan Jallo. Goɗɗo jaabi yo mi ɓallo. O wulli yo mi tallo. Ɓooytaani njiimi Saar. Ibrahima ina takki suudu kaar. Mbiimi, Ceerno Ndaar, kala giɗo tinno jaar. Tinno gorko ɓokki daar. O fuɗɗiri ko yimri yeeweende. Keddirimi tan ko yeeleende. Omo laya, ina feeña teeleende nder ladde lay jeereende. Tinno gorko ɓokki daar. O fuɗɗiri Saar ina woya, ronki haalde. Daande fuɗɗiima saatde, ko ɗoon min ɗeɓi waalde. E ka ngonka mi huli, ɗo woni ɗo o wuli, min ɓernam juli, o naatiri e pillol ko fuɗɗoode, ɗoon kam alaa sukkoode. Teɓiti kala ko wonnoo bokkoode, omo jantoo, o faayaani. Lii Jibril ganndo mo aamaani, Liidu yehi Fuuta o woynaani. Ko ɗo cuumtiimi mi tinaani, yeesam ɓuuti saayaani. Saar sifi darnde e loro, o diwaani hay ɓoro. Hay gooto woto ñoro, piɓle tati e hare leñol, piɓle tati e pellital leñol, aadi hakkunde debbe e mbaañ, fimde nde wonaano e waañ. Mo wallaani kay tinno woto gaañ. Abdoulaye Ali Diallo, lollirɗo Jallis, gorko Mboyo Waha e Cammalle, Lewre Bela e Amadou Yero. Ko yeesi teddungal Souleymani Daoudi Diallo, lollirɗo Boobo Ngenndi, gorko mo Toɗel Fundi, jawdi Funda Naynaaɓe. Aissata Hamdou Kane, lollirɗo Kumba Njamɗi, debbo mo Dimat, Madi Jenga Diira. Ramata Diallo, debbo mo Thiès, mbiɗen ko ken hene. Keneeli keli kuɓeeje, kenorɗe kaaɗi karaali, ken hene e karaaji koddi, kuljinaali keedi koye. Kolli kaangaaɗo koɗi, korle koyɗe keli, koyɗe keewi kartaali. Kollalle keli keli faaɗo korɓiti korɓaale kene hene. Kelwaaje kulli kuli, kaaci kaaci keeci. Koddigal kala keediiɗo. Kuyuɗo, kuymuɗo, kaynuɗo kumaaɗe keediiɗo kologal. Koddigal e kormundiral keeri. Kelle kaamniɗe kaljini. Koñeraaji koncini kocce. Kine kaasti kosam. Kuusaaji kecci kiña, kecce keeñe kutturɗe, kolowe lowe koode kuma. Keddiimi e koolaaɗo kammuuji. Abdoulaye Ali Diallo, lollirɗo Jallis. Gorko Mboyo Waha e Cammalle, Lewre Bela e Amadou Yero. Jayre Pinal. Giɗo Gene Mboyri Jayre. Kisɗo mo annda faayre. Pinalyanke mo haayre. Golleere ina woɗɗi ɗaayre. Jayre ko nde pinal, sindaaki henndu kinal, juuti daande ɓuri ginal. So wuro nayi ina mala, ya taw gaño jala. Ah, haare golleere a dañi dono, mo yora dolo. Haare golleere ko haɗi paarnoɗa, jaɓɓo mo teddina, boobo joom jamaanu, keewɗo pinal joom faamu. Haare golleere e nayi, so wonaano aan toɓe payi. Kirsinooɓe jawɗi e gayi, so lekki fiindi wombe, so wutti ɓurti hombe, ndeen ko nder mum lombe. So jayre fetti koode cuuɗo, ɗo bonɗo woni fof ruɗo. Seydi Pinal Jayre Caam ɓuri leñol kay a faam. Caam ko dosɗiyanke, Caam ko yimiyanke, Caam ko wittiyanke, Caam ko aadiyanke, Caam ko ngenndiyanke. Heni feedi laamɗaaki duuɓi, hayre golleere, golla haa toɗi kuuɓi. Ɓii bees, taan bees, bees kaskare woy worgo. Abdoulaye Ali Diallo, lollirɗo Jallis, gorko Mboyo Waha e Cammalle, Lewre Bela e Amadou Yero. Cayeeri. Hammadi waɗi ɗum ko kural, Takko yooɓi ɗum ko giyal, Samba sanki ɗum ko ƴiyal. Puyɗo ɓaaƴi kaangaaɗo, coyniimi lappol daasaaɗo, pullu gola gulaaɗo mojaaɗo, kammu regi yaadi e kartaali, ɓuutaaɓe keddi e wottaali. Ngenti wondi poofaali, biigi ndumti hirnaange, girji pultiri funnaange. Ewnimi geno joom naange, fayande fowa e yulnde, o weddimi hayri wulnde, o fiimi saami hulnde, Aga rewni ngafeeri, ɓaleeri eggi lomti ndaneeri, ɓe kirsi ngondi, ɓe kaɓɓi cayeeri. Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko Mboyo haa e Cammalle Lewre Bela e Amadou Yero. Ƴoogo, juurto. To dow maaje nani karto, baaba ɓesngu mum nani harto, ndiyam watti yolde nani darto, gooroɗe gasɗe nani purto, ƴoogo juurto. Won ko yeddotaako, lacciri haa ko fiɗɗotaako, desaaɗo ƴamotaako, goongo kay liɓotaako, e nder juma amotaako, e nder dingiral juulotaako, gilli goongo ɗuggittaako, ngañgu suuɗotaako, ƴoogo juurto. To jeeri e waalo paayda, to debbo e gorko maayda, gawri suuna sabu nguli laña, gosiyaali e bewre aña, ƴoogo juurto. Oyo tuggiiɗo ko gaynoowo, joom jalo ko demoowo, huutorto dolingi ko gawoowo, tuggiiɗo o ne ko ƴamoowo, ƴoogo juurto. O koyniiɗo koode limoowo, joom lottundu ko kiwoowo, ko mi gaskinoowo diwoowo, ko mi gaybuɗo ceyfitoowo, ko mi majjuɗo pinotooɗo, ko mi gala jelotooɗo, mi ƴoogat mi yettaaki ndiyam, mi muuɗo colloldi mi yara liyam. Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis, gorko Mboyo haa e Cammalle. Ina heɓi tawtoreede jonnde e musidɗo meɗen Djiby Ba, ngaari soogi e dinndeeji ñaarwol e kelwaaji doppere dow laabi. Pinɗo paamɗo mo fuuri jilla en Allah tagi haa timmi nelɗo renndo fulɓe, tagoore timmi tagɗo ŋakkinaani newiiɗo joom gilli keewɗo pinal. Musidɓe tedduɓe, wonnoo ko musidɗo moɗon giɗo mon Abdoulaye Ali Diallo, walla mbiyam Abdoulaye Ali Bela Penda Ramar Kora Penda Siley Penda Matel Sargane Birom Mbaɗi. Walla to ko Amadou Penda Dieynaba Kumbuuba Amadou Siley Sammola Waranka Jam Ndi Yohola. Gorko Mboyo waha e Cammalle Lewre Bela e Amadou Yero, ɗo Yudi e Maayo Tesem Jaɓe Brulla Lungaali Siley Suudi Jinni Sabbundi Seyɗaani. Gorko Jakwaani Jombooɗe Ñalle Ngoral Daande Maayo, Jaki Dumbuɗe Falaali Fecce Fecce Booɗe Fecce Naynaaɓe. Gorko Guume Samba Ladde naate naatiri Gule leltiri inaali, to baɗnge fiilingo Samba Ganjari Malaango, Dunguru Gawde Geyle Ɓake Ɓale Tumde Ceerno Souleymane Racine Baal. Jaabal yeyna teetngel tawngol Banndukla takka ballal buur. Ɓe mbi noon ko yoolo yooli, yooli jomaaji, yooli cidde koɗɗaani, yooli berse dimmeeje, tufne ngappuke foonde jaɓɓe mbaroodi faaw mayel jeeri Samba Hida Mboyi Sudalla yeeweende. Kurku o yeeweende ɓooyɗo woy jindeende. Mboyi wuro seeɗen ɓe waliyaaɓe wuro nuure yurmeende. Wuro gannde e gannde hakkunde maaji lombiingo, hoɗnge poole towɗe jiime maayo manngo wela ndem moƴƴo ngari ƴoogooɓe. Ko ɗo woni Mboyo waha, waha e kala saha, waha ko winndorooɓe daha. Kono noon, banndiraaɓe, ngonɗen koye soogi e dinndeeje, ñaaruwol e kelwaaji doppere dow laabi e nder haalirde meɗen Timtimol sur la 91.9. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko haalirde remooɓe, awooɓe e aynaaɓe.